bandiraaɓe sehilaaɓe goo fof salminaama innde mum e yettoode muɗum. Hannde noon ko ñalawma neɗɗo meeɗen mbiyeteeɗo Seydou Ba ɗo to Nouakchott, place min mbiyeteeɗo La Case. Machallah, onon fof on nootidiimo Seydou Ba, on nganndinii kadi on njiɗi Seydou Ba. Jooni noon min njiyi ñaantulde mon machallah, alhamdoulillahi rabbil alamin, ko noddunoo hannde ko nootiima. Ɗum noon eɗen njaha ndeer ƴeewen ko woni to kadi ƴeew ñaantude fulɓe fulɓe ɓee to yaaretee. Come on.
Salif Sar hande ko bodo presenté e hirde Seydou Ba e mbaranam dom non ko ko yé fijirnde en même temps kadi ko yé série Ardo Djeyla wallahi mi salmiti ma on futa vision no worno mari vraiment ko télé mo ganda ko djébotéro kadi ko keftinaado vraiment ko weltare tan holko namida parce que dum do men he birmi wa mi mam hande ko jida e hirde Seydou Ba ne parce que machallah im fofo représente men bresu ko weltare mawde ande mari no yide yande ma machallah Seydou Ba ko ko gide ko sehil kadi ko ngendi yanke ere ngandi dum darne ndew darani leñol gol wadde hande ardemi do wani ko weltare no feewi kadi im fofo ngi mo teddugal mo wadanno am Senegal no garno mi ronde machallah ko neddo mo ganduda hande Allah ni waddi min kadi ko neddo teddudo ani hay sino wona ko Allah waddi min waddi min ko ko darne ndew darani leñol gol tan dum non yoni kam mino eh wadde so tawi o noddi nyalama baani mal jama baadu ni ene haani min Salif Sa so tawi modomi do modi selli mi arami tawtere hay dar so wona weltare hande ko weltare machallah yimbe nan ko jida e nyantuga rewbe fulbe be machallah ay ar hor banda nyantuga machallah mudobe darama o mi waa wuti nan Thank you.
to hande so tawi neddo naati do en andi pulago vraiment ene jogi saha pulago kadi ni heddi ngati ko wite ko c'est vraiment la femme africaine kala ken nyante debbo kala ken yono debbo hande en jidum do e odo jamma donc eden biya yimbe be yo tinno keddo e pulago men ngati ko buri pulago wodani babu wi modon hande kalnaado do ne andi hande ko fijidu pulago wondo en nakan rewbe kollitini hande ko pulago wondo en babar wi a jaraama Allah jaraama jaraama gorko men jontan wondo Seydou Ba konko hande wadi de do hirdu sabbodi sababu machallah alhamdulillah rabbil alamin himbe kad kolli yiddi mako kadi kolli nimu no jidimo machallah sa yidum do fof hande ko sababu ni Seydou Ba mudande koy wadi anniversary kon hon odo dal mi sikka so wodi o yidani yendema ay mi en jetti Allah en juli rasul bil haqi en jetti jinnaabe men kono en jetti leñol ngol no feewi no feewi jetten ko adi ko fo elage ibrahima ndjay e nene maryam ndjay be ganduda so tawi golle de mbayi ni ko kambe jabani yen dum kono jetten leedi mauritani no hanirta ni so tawi ko Allah teddungal ngal mawni jabbungal ngal mawni hirde nde wadi fayida no feewi dum non on jarama no feewi Seydou ko jida e rewbe fulbe be hande go fof machallah nana wadi representation pulago ne mbadi di wutte joni ne mbadi chakkaji ne mbadi tiosanuji ala fof ko yaako do en ko woni hen yandema ko dum woni fina tawa men en ji wutteji di en ji chaccuji di en ji needi di en ji ngariji di en ji ndima go ko dum woni fina tawa man dum do en potani dum fijirde eden poti dara ngurnen gede leñol men ngurnen pinal men darana en gal no feewi no feewi de tawno aduna o hande tolni ko ngaduda neddo fosa darana ke pinal mum darana ke demgal mum gal mayat te leñol so demgal mum halaka pinal mum holleraka gol leñol gol natte wurde sa dari modo ina hali Saidu bismillah wute wa ro kan mashallah sare yat hanan ni kisna ro gida he aywa musibete dube on calminama sadi godudo nidi e neware de tawno ko ala nidi ko yadani e pulago joman kine kicci e gallani jordi cayeti jamma bunaji wendogo rewde resobe rewde bannun en dutto bala bowal tani dali ilo yalale jaji sadi ke sagare borwal ma kam ande pullo ko bele hede gandi no wasi e pular non woyo wide ko dunye bernde jibinta ko yeso pular tiwi ko kuti hollidi bedo yidma bedo yidan ma foko nda buri kono bandiraade Allah jarama Mauritani jarama weltanima yontabe leñol ngol be weltanima gendi yankobe be be weltanima nalankobe be be weltanima nos autorités parce que enen leddi goddi di fo no kewi so noddi autorités ji mumen ngara nduy so dum ene jammaaji mumen enen eden ngakkireno dum kono nana ara CCCC sabo o do ma ganduda kanko ni honorable député Mariam Kouraba mbedo humpiti so tawi wona hanki naati wuro ngo ko hande naati kono o woppi haaju mum o woppi hammu mum adde notarde o do jamma dum non on cettinama on juurama on beltanama sume jogina kongol burgol forde wiide be weltima Allah kadi mo do seedi mabbe wi mon non be wawa limmi wawa halka woni e der beccam ko e welamma sabo eden gandi la grande diva Fama Mbaye nani ara e orchestre jallude yela ngastiren mi kongulam ko yettude leñulam suudu baba e suudu nene kambe fo be ni mi do baje represente kambe fo be badi déplacer be ngari duu suude mi e odo jamma mais weltano me salmina kala tamowo micro e leydi Mauritanie woni les communicateurs traditionnels les animateurs les journalistes les maîtres de cérémonie kambe kala be darima e odo jamma bela ma nyantoro ni rewbe fulbe be totti sadio
debbo baba be loti belal jeri jebo e jaa bandirado debbo mo ganduda o hoddi kam yidde no feewi sanne me watti sadi rewbe fulbe be fo e jungo jebo jaa rakiba on joni on moddini worbe be onon fo on celmina ma mi wawa rewo inde yimbe he kono demba sangot mabo cheikh si professeur maketamba samba moussa pam golle mon joni kam sanne ko wona dum ko min ko jidmi jabaade mauritanie nabe ko jabo tobi dum ko deux so mayde dadi ma insha allah iza ratallah peace allah do garuda foddeji na ngara teddul ngara ma kono non ko kaada ko bandirabe so tawi ne do wadi fodde wadi gedal yo haale so tawi ne do darani mama e nangi ada woni buubri fam won darani dama e nangi mo kala mi joni o kala ko yodi do kala ko feewi do kala ko moddi do kala no sifuri way moji ciagal alla ciagal makko min dari o wali hen dole makko wadi hen bacce makko wadi hen jawdi makko gorko baba be loti belal jeri wala ndem modde ngal yo gobe sehilam sehil maryam kuruba sehil lañol fof kadi min ko sehilam kadi ko gonga ko min gandandiri ñane gandumomi gandumi o do gorko ali mamour djadi min gandandiri koy campagne politique do wiyete fewani modjani yodani alla andandiri ami gilandel abe jeya e sehilabe dubbitide holi on hamme ibrahim sall argay hamme o kelle mon doke mo kelle ne foy bandirabe o ko gorko o ko jambar o ko tousto o ko adi yanki kono o ko ballo kadi ko lamdo reedu kala mo darreno ciagal mudum alla hokki dum ko wayni mi haala hen tan yeruji didi yaya ndjay nana an ayetara dum ko gonga non jibbi mbiya ko gonga fenda wuri calminde men nane ina wali leydi france yetata dum kadi min o mi yetata dum amo heedani mi do sehil heedande gido mudum kelle mon hamme ibrahima sall seydi sall a jaram ndaroda do dj abu argay kala jogido fodde wala teddungal ina foti yettade do joni joni jokkondire hamme sall won arbido gila nade kadi ngidi nade dingral ngal alay sabu ndokke fodde mon ndokke teddungal mon ha timma liste o nando o ko groupe 12 prince job djeboja hamme sall sara basum abu sall raki bokara ba aisha dia dahiru dia toli jaw idi jaw abdul aziz sall ibrahima ba ogis job ablay ndjay abdul aziz sall samba pam ko beedo godi groupe 12 yubbi me odo jamma odo jamma teddal mo saydu nun e kelle mon do bandirabe 12 kadi saydu nun fo en baddi kadi ndo yontabe be jibina kambe fo be dari ko damal galle ba manon adam nila mamadou ko muswat leydi di fo nan ni dum ko minum yumma aduna fo nan ndi yontabe mari kara fur ko damal galle ene wonde urba manyingan mo dañ urdana mo dañan dan taako dene abu mborom galaaji tigga ene dofti mayram kuro munni ene wonde pullo e kili kalaaji pullo ndir gay timadi abu deddi cuklel cagnangel cagneji kanyi ene ngati yaltan e be ngari doftude mayram kuro munni ene wonde kodda turdo bewdo kodda ma jalla banere haa debbo makko nana mawnum debbo makko nana kadi delegation foko ko timi ene wonde non o banirado gorko hamme sall estaf kala yaya bokar esta parti politico sa yimo omo huma haaji omo humta haaji omo tuusa omo jabbo omo suusi kadi kala to mayram heedanno so dannima omo heeda don kam o wiyata mi ko wona yeccito hay bat mola bambaade min mbima non seydi sall kadi seydu ba min mbima bismillah ma e murtani bismillah ma e ngendi buri ngowandi bismillah ma e noakshot bismillah ma do yontaade fo ndendi pibondiri aadi cellini gilli ngari 12 de ma e wodo jamma jaggo jumma ma seydi jalla donon diwa
makam e bodel makam bodel makam lum fay toro jadi makam e dere du ko di ko pula mara hira ja kinna makati kinna Yeah.